O ar nde femba, hankadi ne mbaɗini mo maquillage tan haw nande debbo. Pewni mo haw feewi, mbaɗini mo greffage, ɓorni mo comci debbo, ɓorni mo paɗe kokket. Hankadi ni ɓe ngarti oga bangge, ɓe tawi ga e nde ganduɗa hoore ma, debbo e mbinde nde mum heddiɓe. Nde debbo e minna mum ɓe njiimu, ɓe njali, ɓe njali, ɓe njali. Debbo o to jooɗino e sees ɗo, alle mo ko maayde jaleeɗe, o yani. Nde tawno baaba no waɗira ni, ena jalni. Laata bajjere. Tekkere ɓelere nde rondaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, "La vie est un combat jusqu'à la mort." Aduna ko sippiro ha mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hande a wari a darima, a liɓaka. Assalamu aleykum, bandiraɓe, musidɓe tedduɓe. On calminama, on beltanama, mbiya mbar jam Allah wone mon. Ha joni ko sehel mon, giɗo mon, jawano mon, Yusa Sy waɗi kadi weltinde pittal no wona wadde kala saaha. Banda men en gari jogirande en histoire mon, histoire men, darol mon, darol men mo puɗɗiɗen ñandene. Woni darol babangol. Ñandene en jehino ha debbo yamiri mbindanu mum, yonow baba, o waɗi ɗum ko andi wadde ko, o waɗi ɗum ko wowi wadde ko. Banda men, Sara yehino ha ɗon dari, wadde no alay saago yimɓe jokkirana bandiraɓe, kono noon ko adi keɗen jokkira, mbaɗe no gowɗon wadde ni, mbaɗe like e vidéo guila joni, dokke kam pouce bleu. Kadi kala e mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, nde tawno daari keddiɗi ɓuuri welde, daari keddiɗi ɓuuri wadde fayida, daari keddiɗi kadi ɓuuri yurminade. Wadde noon mbaɗe abonné, son mbaɗano abonné, mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde, woni cloche de notification o, beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum. So ɗum ɓenni kadi, woto jejjite wadde partager vidéo o, beele yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. Joni noon banda men, keɗɗen Sara, nde jokkiran en darol babangol. Nde yano ha jammo ari, Sara e lamɗo leloyima, Binta kadi lelima to wowno lelade. Nde yano ha wendogo, Binta ari findini Sara. O wi, "Sara monam, Sara monam, so tawi a ɗanayi, ar jogitan min darol babangol. Min ganda oɗo debbo ko yamiri bindan mum yo wanmo ko, ko holɗum." E nder bana men Sara ummima, o namdima Hammadi, Hammadi wi ha kay yo jokkid, bana men Sara fuɗɗima. Sara wi ko tayoro haalnanno lamɗo darol ngol. O wi e nder hen, kanko Samba teddinaɗo, o huccire Mustansir Bila, o wi ɗum, nde debbo o yamiri mbindan mum o yo naw baba waɗoy ɗum ko wowi wadde ko, waɗoy ɗum ko andi ko, tan baba giddi to jonnoɗo, ummi faye mamiraɗo. Mamiraɗo kañum ko ummino, ene jogori ɗoftude mbindano, a ware baba aremo, baba wimo, "An kam, an kam, ɗum ko woni, ɗum ko woni, holko mi jiɗi waddemi, holko mi jiɗi waddemi, haalnam holko mi jiɗi waddemi." Baba nan ɗon, ene namdo mamiraɗo, ko debbo yamiri yo waɗi ko, ko holɗum. Tan mamiraɗo wimo, "Ɗum haydara wonani." Lamɗa men debbo, nde tawno kanko ko neɗɗo belɗo, so tawi o yiɗima, hamo yiɗi yiidama, aɗa ɓorni comci debbo, aɗa ñanta ñantugal debbo, aɗa waɗana greffage, aɗa waɗana kuɗol, aɗa waɗana maquillage, taw ganduɗa hoore ma moustache ma o ene femba. Moustache ma o fembe, mbaɗanɗa maquillage, mbaɗanɗa kuɗol, mbaɗanɗa greffage, ɓornoɗa comci debbo, gaddeɗa e yeeso mo hoɗo, o ndaara no mbayata so tawi a ñantama ñantugal debbo. Joni noon, mbindan mo yamiri yo noyo, ko on jaadata. Min hooram mi ɗofta ɗon, sen yettima toon, o fembanma moustache ma o, o waɗanma kuɗol, o waɗanma maquillage, o waɗanma greffage, o ɓornuma comci debbo, on saaha noon, puɗɗoɗen arde ga en, lamɗa men debbo yiima. E nder bana men nde mamiraɗo wi noon de, tan ganda hoorema baba wi, "Waɗanede kuɗol kay, mi jaɓi ɗum. Wannede maquillage, mi jaɓi ɗum. Nde tawno ɗum so pari, so mi lorima tan iwat. Wannede greffage en, ɗum fof haydara ala hen. Kono noon, wiide ene femba moustache am o, ala, ala, ɗum kam mi jaɓata ɗum. Moustache am o kay mi fembata ɗum. Ɗum kam mi jaɓata." E nder bana men kanko baba, nde wi o jaɓata fembude moustache mo o, mamiraɗo wimo, "An de jiɗɗa ko bonnande hoore ma. O moustache kuɗaɗo, hamma wadde oɗo debbo ko yamirma ko, te ganda hoore ma so tawi a waɗi ɗum ha pari, ko an jeeramo, an resatamo, hay jawdi mo ndi, a fawat hen jungo ma, no jiɗɗa fof ko noon. Bone oɗo moustache, mbiya aɗa salo, woto bonnan hoore ma, woto bonnan hoore ma, saɗa wawi, jaɓa." Njehen, moustache o fembe, mbaɗanɗa ko poɗɗa waɗanede ko, gaddeɗa ɗo henne. So ɗum ɓenni, keɓa ko poɗɗa heɓde ko, nguura nguurnam belɗam. E nder bande men nde mamiraɗo wi noon de, kanko baba o andi hen tan, hankadi no o jaɓi. O jaɓi o yaade mbindaano e maamiraaɗo. Ɓe njehi hankadi ɓe njetti ɗon e suudu, mbindaano hankadi wona e fewnude mo. Mbindaano o fembani mo moustache mo o. Moustache woni sihuuji, woni leeɓi gonɗi e yeeso ɗi taw wona waare nde. Hankadi kanko debbo o fembani moustache mo o, o wi hamo femba waare nde. Nde wi hamo femba waare nde, tan ngannda hoore ma baaba wiye, "Ala, ala, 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 waare kay ala hen. Ko moustache tan kaaluɗen, waare kay fembata e. Fembon ɗo waaram jooni, so mi ruttiima galle, wiye holko fembi waaram nde, nde tawnoo ɓe keewaani yiide mi taw mi alaa waare, heddo mbeɗe fena, walla wonta ko mami wiya, ko mi jaanooɗo hedde debbo, jooni debbo o wi kene waɗanam maquillage, alay sago mi femba waaram nde, ko ɗum saabi fembi waare nde. Ala, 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 ɗum kam yiɗa nanne ɗum. Waare nde kay, accir noon, a fembi moustache tan kay, moƴƴi, waɗ ko njiɗɗa waɗde ko." Bannda men kanko baaba, o sali, o wi waare mo nde fembata he. E on sahaa noon mbindaano wi mo, "So tawi a anndi ka calotonooɗo waare ma fembe, holko njaɓanta moustache ma o fembe? Hay so tawi min mbaɗani mo maquillage o, min mbaɗani mo kuɗol, min mbaɗani mo greffage, so tawi aɗa jogii waare nde, ɗum holko firti? Ɗum holko firtata? Holno min mbaɗiranta ma maquillage, min mbaɗan ma greffage, min mbaɗan ma fof, min ɓornu ma comci debbo, min ngaccira noon waare ma nde tawi min fembaani ɗum. Ɗum kay aɗa anndi yaadaani." Te min haawimi oɗo debbo no wayi yodde, no wayi yonteede ni, ngannda o jeyaa koye rewɓe ɓurɓe yodde e Bagdad, te wona gorko fof heɓata mo, aan aɗa jogori heɓde mo, sababu nde nde ɗo waare huɗaande, mbiya e aɗa bonnana hoore ma, aɗa salo. Nde mbindaano o wino nde, maamiraaɗo kañum ne kadi haali heen. Maamiraaɗo haali, maamiraaɗo wi mo, "Aan de kam, mbeɗa sikki ngonɗa ka yiɗa weltaade, mbeɗa sikki tan aan ngonɗa ka yiɗa hoore ma. Aan, sababu nde nde ɗo waare, aɗa bonnana hoore ma, te oɗo debbo ka jogorɗo heɓde ɗum, ndesa ɗum. Saɗa waawi njaɓa waare nde fembe yimɓe ngummo ɗo henne." E nder en bannda men kanko baaba, o yiɗaano jaɓde, kono noon hankadi ne alay sago tan o waɗa ko maamiraaɗo yamiri ko. E on sahaa noon o jaɓi waare nde femba. Waare nde femba, hankadi ne mbaɗani mo maquillage tan haw nande e debbo, pewni mo haw feewi, mbaɗani mo greffage, ɓorni mo comci debbo, ɓorni mo paɗe kokket. Hankadi ne ɓe ngarti oga bannge, ɓe tawi ga heen nde ngannduɗaa hoore ma debbo e mbinde nde mum heddiiɓe. Nde debbo e minne mum ɓe njiimu, ɓe njali, ɓe njali, ɓe njali. Debbo to jooɗino e chaise ɗo, alle mo maayde jaleeɗe, o yani. Alle mo maayde jaleeɗe kay, o yani, hankadi ne hamo jokki tan jalde bannda men. Nde tawno baaba no waɗira ni, ena jalni. Nde ɓooyno, kanko debbo, o ummi les, o jooti e chaise mo he, e on sahaa noon, o hucci he baaba. O wi ɗum, "A holliri kam de aɗa newi. Nde newaare noon mo njogiɗa e yam, min ne mi waawa waasde hokkude ma ɓerndam. Mbaawami tan ko yiɗde ma, kala ko njiɗɗa mi waɗan ma. Kono noon, ko adii ɗum, mbeɗa yinno ngamana kam." Bannda men, kanko debbo, o wi hamo yiɗi baaba amana mo, ko adii ko mo hokka baaba ɓernde mo. E on sahaa noon, bannda men, baaba ɓoorti paɗe kokket tan, fuɗɗi amde. Baaba ɓoorti paɗe kokket ɗe, fuɗɗi amde. Baaba ne ama, rewɓe ne njala, mbinneɓe debbo fof ene njala. Nde ɓooyno, mbinneɓe njante mo, debbo kadi yante mo, kam fof hankadi haɓe ngama, haɓe ngamde mo, haɓen tan njala baaba, nde tawno baaba waawa amde. Baaba weddorga koyngal tan, suurga junngo, kono noon o waawa amde. Rewɓe nen tan njala mo, ɓe njali mo, ɓe njali mo, ɓe ngami haa ɓooyi, tan ngannda hoore ma, kamɓe fof ɓe njane baaba. Ɓe ne piya kelle, ɓe ne piya goɓɓe, ɓe ne mucca, piya baaba, binneɓe, debbo, haɓen tan piya baaba, ɓe piya kelle, ɓe piya goɓɓe, ɓe ne mucca, ɓe piya pette, hankadi na piya baaba tan, ha piya baaba, piya baaba. Nde ɓooyno, mbindan gooto waɗi baaba hello e hakkille nar, baaba yani. Alle hello ngo muusi, baaba yani yiila. Baaba yani yiila, maamiraaɗo ari, waddi heen, walli mo haw ummi. Pour anje tan, woto baaba mettinde, o ñoomani baaba. O ñoomani baaba, o wi ɗum, "Hankadi ne caɗeele ma ngasi. Caɗeele ma ngasi, jooni keɓa ko njiɗnoɗa heɓde ko. Ko geɗel gootel tan kedderɗa waɗde. Ngel geɗel, hay ɗum ni ko fijirde. Sa waɗi ɗum haa paari, a heɓi debbo gasi, a resi mo, a malaama, a wuuri nguurndam mbelɗam." Maamiraaɗo nde wino baaba nde, baaba to wonɗo ko Muusa, nde tawno ɓe piimo no moƴƴi, ɓe muccimo kadi, ɓe leeftimo. Kono noon nde tawno maamiraaɗo wimo heddi tan ko geɗel gootel, o ɓeydi softude. E on sahaa noon, baaba namdi maamiraaɗo holko heddi. Maamiraaɗo wimo, lamɗam o, kanko so tawi o ñaami haw haari, o yari haw weltima, kadi o fiji, o jali, o waɗi kala ko yinno waɗde, O yiɗa giɗo mo o takkomo taw ɓoorayi ha heddora kiletel tohosel. Mo yiɗi o pour takkomo, alay sago ɓooro ha heddore kiletel tohosel. Joni noon ko an o yiɗi, wadden noon alay sago ɓooroɗa ha keddorɗa kiletel tohosel. Sa ɓoorima ha heddorama kiletel tohosel, on saaha alay sago kadi ndiddodiron, ndiddodiron ɗo e galle he, oɗon naata suudu, oɗon jalta, ha nde jagguɗamo foof. So tawi a jaggimo, hankkadi ni kala ko jiɗɗa ko ɗum. Sa yiɗi resdemo ko ɗum. Sa yiɗi jawdi mo ndi yo faate jungo ma ko ɗum. Sa yiɗi kadi hodde e galle he ko ɗum. Kala ko mbawɗa yidde ko ɗum. So tawi tan a jaggimo, kala ko mbawɗa yidde ko ɗum keɓata. Joni noon jarani ni kaɗa leltina, yawno ɓooroɗa, hankkadi ni so fuɗɗima dogde, ndewa e mo, ƴeewa no jaggirɗamo. Bande men, kanko mamiraɗo o, o wi baba yo ɓooro ha heddore kiletel tohosel, hankkadi ni ridde debbo, so jaggi debbo, kala ko ganduɗa hoore ma o yiɗi, ko ɗum o heɓata. E on saaha noon baba kañum softi, nde tawno wiya ko riddude debbo. Riddude debbo kam, kanko kam andi ɗum fotani tiɗirdemo, nde tawno ko gorko, pour tan o jagga debbo, fotani tiɗirdemo hankkadi ni. E on saaha noon tan baba ɓoori tan ha heddora kiltel ɓolel. Baba ɓoori ha heddora kiltel ɓolel, debbo kañum itti comci mum mawɗi ɗi, heddora comci tohosi, beele o doga no yiɗi dogirde ni. E on saaha noon, baba wi debbo yo dog, o ɗaccani ɗum ngori. Yo debbo dog ha woɗɗa nde o fuɗɗo arde. Tan ganda hoore ma, debbo hocci lawol dogi. Debbo hocci lawol dogi, debbo no dogirta ni, ene hulɓini, cikkata ko gorko. Debbo ne yaawi no feewi. Tan ganda hoore ma, baba rewe mo. Baba rewe mo, ene riddodire mo ɗon e galle he. Mbinde neɓɓe kañumen nen tan njala no baba dogirta ni. Baba ene ridda debbo, debbo ene ɓeydo woɗɗude baba. Baba ene ridda debbo, debbo ene ɓeydo woɗɗude baba. Debbo ɓuri baba yawde. Ɓe dogi, ɓe dogi, ɓe dogi, ɓe ndiddotiri, ɓe ndiddotiri ɗon, ɓe ndiddotiri ɗon e galle he ha juuri. Ɗum fof baba jagganimo, tan ganda hoore ma, debbo ƴetti ɗon laawol, laawol ngol ne niɓɓiɗi, debbo o naati ɗon, o dogi. Nde o dogi nde, baba rewa mo. Nde ɓooyno tan, debbo helti, naati e laawol gongel, baba natti yiidamo. Debbo majjiri baba nde tawno ene niɓɓiɗi. Hankadi ni, nde ɓooyno, baba watti ñekkude, o watti dogirde seese nde tawno o yiyata no feewi. O ñakki haa ɓooyi, o yi yeeso to ene leera. Nde wi leeral ngal tan ganda hoore ma o ɓeydi dogde hankadi ni. O fuɗɗiti dogdu mo doole. O dogi, o dogi, o dogi, o dogi. O ari ɗon e baafal tan, o uddiri baafal ngal tan ganda hoore ma o ɓenni ɗon. O ɓenni tan, baafal ngal uddi. O ɓenni, baafal ngal uddi. Ndekete yo nde banda men, kanko baba, ko jaltuɗo pale o haa laaɓi, o fayi mbedde. Ko jaltuɗo galle o kay, o fayi mbedde. O sikkanno koye galle o woni, kono noon o fayi mbedde. Nde o yalti nde, o ari koye nokku mo yimɓe ngoni ene njooɗi, ene ñoora paɗe. Ɓe ga kañumen nana njehe laawol he, ngoni fof ne yiya haaju mum. Nde ɓe njii baba nde, kamɓe ɓe naj. Ɓe ndaari mo haa ɓooyi, tan ɓe ngoni e wullude. Mbi, "Gorjigen, gorjigen." Hankadi ni, ɓe ne kuɗa baba, ɓe ne ƴetto baba. Hankadi ni, no ɓe mbirata gorjigen, gorjigen ni, yimɓe hankadi ni, nana ngara ene paye baba, ɓe ngara piya baba. Ɓe piya baba kelle, ɓe piya baba goɓɓe, ɓe mbi, "Gorjigen, gorjigen." Wooda arɓe kadi piya baba regas. Baba yana. So baba dartima kadi, goɗɗo ara kadi fiya baba regas. Baba yana. Haɓen tan piya baba, ha mbi, "Gorjigen, gorjigen." Ɓe jaggi ɗon babba, ɓe mbaɗɗini heen baba. Ɓe mbaɗɗini baba e babba he, hankadi ni ɓe ngoni e yirlude ɗum e wuro he. Haɓe ngulla hankadi ni, ɓe mbi, "Gorjigen, gorjigen, gorjigen," enen mbiyata debbati gorkati. Hankadi ni ɓe ngulla, ɓe mbi, "Gorjigen, gorjigen." Kala jiɗɗo fiide yo ar. Kala jiɗɗo fiide kay yo ar. Won heen so nani kala jiɗɗo fiide yo ar, tan gummo to tan ngara paye baba. Ɓe mbaɗa baba goɓɓe bum. Ɓe mbaɗa baba kelle, kelle hakkillaji, kelle keesi. Ala fof no ɓe piirani baba ndeysaan. Ndeysaan bande men, kanko Samba Teddinaaɗo, wi ala fof no ɓe piirani mo wonam baba. Ɓe pii mo wonam baba, ɓe pii mo wonam baba, mo wonam baba kay to wonɗo ko ande hoore mum. Tene kadi haaɗani ɗon tan. Nde tawno to ɓe njahata haɓe ngulla, haɓe piya baba ɗo, ɓe mbirtima galle mawɗo police o. Nde ɓe mbirti galle mawɗo police o, mawɗo police o nani gulali ɗi, yalti wi ene ndaara ɗum ko holɗum. Nde o yettiɓe nde, o namdiɓe, o wiɓe, "Onon kam, ɗum ko woni? Ɗiɗo gulali kam ko ngoni?" Woodi jaabiɗo mo, wimo, "Oɗo de ko gorko woni ɗo, kono a yii no wayni, han waɗi greffage, han waɗi maquillage, ala fof ko o waɗani, o wayno debbo ni, Tene kadi o ummi ko galle Batula to, galle Batula mawɗo to, ko toon o ummi e nokku rewɓe to, nokku rewɓe to o ummi. Te ko ni o yaltiri. Jooni noon minen min jaggimo, min mbi ko debbari gorkati, min mbi ko goor jigéen. Yimɓe fiiremo ɓe, piimo, hankadi ne min jirlimo ɗo e wuro he, pour tan yimɓe ɓe njiyamo, min kersinamo. E nder en bande men, nde on wi noon mawɗo police ɓo, mawɗo police ɓo wi, "Mbiɗa holɗum? O ummi ko galle Batula mawɗo to, e nokku rewɓe to, te toon hay gorko goto fotani nadde toon. Tellinemo e mbabba he." O wi yoɓe tellin baaba e mbabba he, ɓe tellini baaba e mbabba he. Tan o wi yoɓe kaɓɓu ɗon baaba e lekki. E on saha no ɓe jaggi baaba, ɓe kaɓɓi ɗum. O yamiri yimɓe mo ɓe, yoɓe pi baaba 100 ɓoggol. E nder en bande men, hen goto yimmo he, jaggi hankadi ni ɓoggol tan. Wone fiide baaba, baaba ne wulla, fii baaba, baaba ne wulla, baaba wi, "Feeram boni, jaafoɗe kam, jaafoɗe kam, mi andano, komi puntaɗo, komi puntaɗo, mi andano." Hankadi ni on ne fii baaba tan ndeysaan, o fii baaba, o fii baaba, o fii baaba, o fii baaba, te no fiirata ndi ko doole ndeysaan, o fii baaba, o fii baaba, ha baaba ande hoore mum. Nde o pari fiide baaba nde, kanko ganduɗa hoore ma mawɗo police ɓo, o wi yoɓe kaɓɓit baaba, ɓe kaɓɓiti baaba. Nde ɓe kaɓɓiti baaba nde, o huccire baaba, o wi ɗum, "Caggal hande, wori min jiye ɗo en e Bagdad. Yaltu leydi ndi, ƴeewa to gonoyɗa. Onon worɓe jasɓe ɓe, ko ni tan mbatton. Kala rewɓe mo nanɗon, jahon to mumen. Hankadi ni, rewɓe punto on ha mbaɗa on ni en. Aɗa wulla, aɗa wiya ka puntaɗo, a andano. Hay sa andano, ɓayde tan a natirino to rewɓe ngoni, hankadi ni, yaltu leydi ndi. Woto min jiita ɗo e leydi he, kalde min jiiruma ɗo e leydi he, ka barteɗo." Ndeysaan bande men, kanko mawɗo police ɓo, o yamiri baaba hankadi ni, yo yaltu Bagdad. O wi so ɓe jiiti ɗon baaba gongol, ko ɓe waroɓe ɗum ndeysaan. Ndeysaan bande men, kanko Samba teddinaɗo, o huccire Mustansir Bila, o wi ɗum Amirul Muminina, "Darol monam baaba ngol, ko ni ngol wayi. O anda, debbo so tawi a renaki ɗum, ko bomata ma. Ɓeɗo rewɓe puntimo, leftimo, ala fof ko mbaɗanimo. Joni noon kadi o riwama to jeeya, hamon yaha ndeysaan. Darol monam babu mo kalanno mami ngol e welde, e darol monam baba mo kalanmami joni ngol kadi e welde. Darol monam tatoɓo ɓuri welde, on wiyete ko Bala, on kañum ko Ɗokko. Ngol ɗon darol ɓuri welde, mbeɗa yiɗi haalandemo ngol, beele ganda holno ɗokki ɗiri." Banda men, kanko Samba teddinaɗo, o wi darol babu mo haali ngol e welde, e darol baba mo haali ngol e welde, darol mawni o tatoɓo biyeteɗo Bala o ɓuri welde, ɓuri yurminade, omo yiɗi haalande ɗum Mustansir Bila. Nde tawno mawniraɗo mo tatoɓo biyeteɗo Bala o, on ko Ɗokko. Joni noon omo yiɗi andinde lamɗo woni Mustansir Bila holno on ɗokki ɗiri. E on saaha noon kanko Mustansir Bila, o yamiri Samba teddinaɗo yo haal darol ngol. O yamiri Samba teddinaɗo yo haal darol ngol. Sara huccire Binta, wi Binta, hankadi ne weeti ko ɗo tan kaɗami. Ha janngo mi ara mi haala noon darol Bala ngol, gandon holno Bala ɗokki ɗiri. Banda men, woto jejjiten de, Sara ko hokka balɗe 10 yo wuur, balɗe 10 ɗe cuwa timmu taw ko hen gonden ha joni. En jii banda men, darol baba ngol no wayni. Neɗɗo, kala to mbawɗa wonde, ma anda, woto yaw hoolade ɗum. Ɗo joni kanko baba, o hoolima mamiraɗo, o rewe mum, o yeehi hawnare oɗo nokku, o andi hoore mum ala fof ko waɗa ha toon. Neɗɗo ma anda, hay so nandinima e neɗɗo kolniɗo, e rentade ɓuuri sirde. A anda fof ko jogori waddema, a anda fof ko jogori fewjandema. Joni kanko, o funtama, o leftama, ala fof ko waɗa ha. O rutti kadi, o yaltinama to jeeya, o wiyama yo ya hankadi ne woto artu ɗon. Ndeysaan. Wadde noon banda men, mbatten hakkille no feewi, ndentoɗen no feewi. Wona ko kalanɗa fof jaɓa. Yiddema hunde, woto saabo ha nanna hoore ma ta yaltata. Kala kaɗa waɗa, ardin miijo. Miijo ha moƴƴa, ha ndaara, ganda ɗum ɗo holno fotata waade nde puɗɗa wadde ɗum. Wadde noon banda men, ko ɗo karten ha saha goɗɗo yimɓe ngari mi jewta tan bandiraɓe. So tawi tan oɗon belte darol he, mbaɗe like e vidéo, dokke kam pouce bleu, Kadi kala e mon mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, nde tawno daari keddiɗi ɗi ɓuri welde, daari keddiɗi ɗi ɓuri wadde fayida. Wadde noon mbaɗe abonné so on mbaɗano abonné, mbason yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde, woni cloche de notification, beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum. So ɗum ɓenni kadi, woto jejjite wadde partager vidéo, beele yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. Joni noon bande men, en karat ɗo ha saha goɗɗo, yimɓe gaari yimɓe jokkirana bandiraɓe, on mbiyama to gonɗon, eno gonirɗon, yo moƴƴere Allah wone mon. La Tamba Jere. Tekkere ɓellere nde rondaki gacce, ñiiri mbelde e kakol, sukaɓe ne gadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro ha mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hande a wari a darima, a liɓaka.